Bandiraɓe jam are njum Hotel Africa Mbaccorsi njum donde Masinatoro woɗɗani marché central legal bitengal Wulad Beri ne waɗi cuuɗi climatisé e cuuɗi ventilé won cuuɗi baɗaɗi climatisation et ventilation conférence uji moɗon e kala jiɗɗo wadde batuji muɗum e tumarankagal gase njum jam are njum kala dendangal to jom wawi ummorade hot tampina hoorema yaada tampina hoorema jippoyade e galleji e ni woni dendangal ar hôtel Mbaccorsi sa ari hôtel Mbaccorsi kala suudu no fonda neɗɗo foof suudu muɗum nan ɗon waɗ feere gara hôtel Mbaccorsi ɓe gonde yimɓe wawɓe golle muɗumen no feewi sanne cuuɗi berteteɗi ñande fof e pewnitteɗi eni woni e hôtel Mbaccorsi e saare muɗum kadi ha fofat hendu moƴƴuru ne waɗi sardinŋaji ne waɗi e restaurant fast food eni woni are hôtel Mbaccorsi yangeji moɗon e batuji moɗon kala dendagal jiɗɗo wadde batu gure e wonde seraji e ni woni dendagal wonɓe nder wuuro e leeɗe so tawi jiɗi wadde batuji moɗon nodde hôtel Mbaccorsi e garon mbaɗon batuji moɗon ɗiɗo saluji conférence saluji baɗirteɗi réunion e ni woni dendagal kala yimɓe wonɓe seraji gure ɗe kadi so jiiɗi rendude e ni woni ngar hôtel Mbaccorsi ni woni dendagal no wiyamne moon kala hunde gaare hôtel Mbaccorsi jam are e ni woni njum e ni woni hôtel Mbaccorsi hoto tampinoye bande en charge kewɗo sa are wuuro njum e ni woni dendagal noddu hôtel Mbaccorsi noddata ko ɗiɗo numéro uji mbatta ko 77 346 30 11 mbaɗa kadi 77 752 57 97 numéro goɗɗo mbaɗa 78 856 73 38 noddu hôtel Mbaccorsi jam are njum kala dendagal haajuji moɗon eni woni batuji moɗon suudu no weeɓi e suudu eni woni dendagal no woodi e cuuɗi luxe no woodi cuuɗi ventilé no woodi kala dendagal fanno suudu no jiɗɗa kala jiɗɗo foftade deeƴa hakkille muɗum arta yo ar eni hôtel Africa Mbaccorsi woɗɗani marché central legal biyetengal Wulad Beri